Walde tabital pulaku Burkina waɗino kawrital mangal 14 lewru meɗen juin faltindu ndu fa heydintina yimɓe biron muɗum. Nyande majjum du Muhammadu Dikko wonno cuɓaɗo fa ardo nde waldere gilla jon faɗo waɗi duuɓi 3 lewru e balɗe seeɗa caggal ko suɓa ɗum. Biron makko o segiloke fa ngaɗa kawrital joƴƴinirgal makko woɗi e fuɗɗirgal golleji muɓɓen. Ɗum saabi nde ɓe cuɓi nyalande 26 lewru meɗen juin ndu nde ɓe ngaɗi kawrital ngal. Leyɗe meɗen Afrique kewɗe keɓi tawede Wagadugu ɗo nyande kawrital ngal. Leyɗe to fuu on tawan koye walde tabital pulaku ina woni ley ton. Nyande majjum kanko Hammadou Dikko hoorejo walde nde o wartan dow hoore haala kawrital maɓɓe ngal woɗi du o noddi suudu baaba fuu ummo daro fa heɓa anniyaji maɓɓe e ley walde nde mbawa yaade yeeso. Golle ɗiɗi mawɗe mi ardini ɗum won jande e coggu ngon no ɗum yaaji andi ɓenera wiyama fuu maroɓe en ɗon ministre en ɗon commerçant en ɗon fun ton duuɓi tati sini en golli en jiya sini en golla en kemta en kana semtude tan nangoduren suudu ba fu war daro on garon balnuren jangen gollen sini pullo jangi golli fu wa yaade gaɗa pullo rimda haqqillo rimda e jawdi en kana kettude gaɗa donc nangoduren gollen yiɓen suudu bammen ɗum Burkina Faso. Alhaji Kadir Yaya garanɗo dow inde leydi Cameroon o yetti gouvernement Burkina Faso woɗɗi e yimɓe fuu ƴettuɓe koyɗe muɓɓen nde tawa nyande ngal kawrital. Min gari min tawi gwamnati lesdi Burkina Faso ɗo dari wallan tabital pulaku Burkina Faso kanjum min yi kanjum min paami on jotta kam bureau tabital pulaku joƴƴinaga kesanga to nga gollai ko handi ɗo kam ha dow maɓɓe kamɓe semti amma min yi alama gwamna Burkina Faso wallanɓe min getti gwamna Burkina Faso ɓe neli premier ministre maɓɓe tan warata ya batu amen kanjum min yi ha ɗo hande yimɓe fulɓe bandiraɓe warɓe bo ɓe kebbini mi anda woɗɓe kam mi tan mi lutti ha yasima kamɓe bo mi tammi jotta kamɓe paami woodi ko tabital pulaku anni wadgo tabital pulaku ɓe nderto kam ɓe ballita tabital pulaku jungo soto jangata yite. Ousmane Amadou Bakary hoorejo yimɓe ƴuluɓe Chad kanko du o yetti laamiɓe Burkina ko aadi fa ɗowtira tabital pulaku woɗi du fa hannden o heɓi hollitinde nafa ndenɗiragu sabade o taykoke ɗum nyande kawrital ngal. Ɗum moftorde nde giɗen ko moye laari nde andi fakat autorité en lesdi Burkina ɗon dari be leñol fulɓe. Mi seefama mi wi'a président Ibrahim Traoré o dari to o daraki o yerƴata premier ministre mako ministre d'état mako ministre sécurité mako fu jaltiri harɗo min getti Allah min gettimo Allah hat fulɓe semtugo dow mako. Ɗiɗaɓol majum mi yiɗi famtingo dunya garndu dari ɗo laari minin ƴiwɓe yaasi komin paami to a laari nder bureau tabital pulako ɓe ko'i leñol meɗen ɗiɗaɓol ɓe mbiyata ɓe français cousin en fulɓe ɓe ngaɗi ɓe président d'honneur en ɗum holli fakat tabital pulaku woodi anniya ha huwa hawta wadda jam e lesdi Burkina jooɗo dow bo jam be yimɓe. To on ndaari pijirle ngaɗi nder saal ɓen ɓe ngaɗi pijirle ɓen fuu bana ɓe mbiyata yimɓe plaisanterie pel en kamɓe ɓen ngari mbaɗi ngam ha ɓe honora ɓe dokka neɗɗaaku leñol pulaku nder lesdi Burkina. Min getti Allah min getti leƴƴi ɗi fuu min getti bo gouvernement Burkina Faso. Hawal gonga hoorejo tabital pulaku Nigeria ɗiɗo woni wonno arane fuu ko wari Wagadugu amma o yetti sanne no yimɓe Wagadugu ɓe jaɓɓorimo woɗi du imo nodda leyɗe ɗe tabital pulaku woni ley muɓɓen ɗe fuu ummon daro de nangudura fa keɓa kawa golleji muɓɓen. Ɗo ngal voɗi sanne kankana ɗo min tammayno min heɓan jaɓɓorde min heɓi jaɓɓi amin ha Wagadugu warugam jotton warugam artinde warugam Wagadugu amma mi tabbana mi lora mi dinga warugo Wagadugu enen pa en gotel miɗo ƴona fulɓe Burkina Faso hawra hoore
hales président kesso Dicko hawra hokka mo bawol hokka mo hawra hore be mako les mako habda balla fulɓe so that caɗirmaji fulɓe heɓata ɗo hoyta fulɓe Burkina fulɓe adunaru pat hawra les tabital pulaku ngam heɓa balline ngam heɓa waɗa solving probléme maɓɓe. Kanko Ahmed Bari hoorejo jokolɓe Ghana o yetti mawɓe tabital pulaku Burkina ko bantiɓe o jettiɓe fa handen e ko ɓe gayni golleji maɓɓe ɗum woɗi du o noddi jokolɓe Burkina fuu ummo daro nangodura. Alhamdulillah mi wiyani kawrital ngal mawɓe nodduɓe min kanko hoorejo Mohamed Dicko fa handen Mahmoud Diallo e fande mawɓe suɓaɓe tabital pulaku hikka 2025 wallahi noddugol maɓɓe ɓe noddi min notaken ɓe darini alhamdulillah tabital pulaku na haɓano suudu baba sannay ɗum woni min gaɗa Ghana min ko jiɗɗonke min notake wala no min gari du min jaɓɓama fa wuuɗi wala fu ko min gaɗanaka min mbiyani alhamdulillah min jetti sannay e noddugol ngol noddugol ngol du ɗum faydi ɗum wuuɗi sannay inchallah waɗi duuɓi ko heewinimi e kawrital waɗini abada mi wiyan on fulɓe Burkina e spécial onon sukaɓe jeune tinnoɗon nangodiron tinnoɗon poton tinnoɗon nangodiron fa woɗa no watta ko inde meɗen bonde ko himɓe andani en so wonko soñi gere fu yete fulɓe ko nandi muɗum ga Allah e spécial onon jeune ɓe tinnoɗon nangodiron e mawɓe moɗon daro no gatton ko gartiron jaam wara le Burkina Faso. Ahmed Dicko hoorejo sukaɓe jokolɓe fulɓe leydi Côte d'Ivoire kam du warti dow nafa ndenɗirago hakkude pulaku e leñi goɗɗi iɗum wawi nafude ɗum'en woɗi o tayko keɗum ley kawrital tabital pulaku Burkina ngal. Hakika kawrital ngal ngal gasi sanne miɗen welte maggal de sanne so minen ka gilla ma min puɗɗi yaade kawrite pulaku hono ngal ka min jeyayɗo illa ma ne min jottino aéroport no min jaɓɓora no min waɗira loge eno pulako fuu jaɓɓora wallay ɗum gasi sanne woodi du min gaɗi remarqué kulleje dammaje e les salto vraiment ayi Afrique joɗaki no dow denɗirago en fuu en dulla ko woni pulako Afrique hannde en ji joɓɓingol président tabital pulaku Burkina e denɗiraɓe maɓɓe joɓɓini ɗum woodi ɗum e andi leydi ndi ɓe fuu woni ɗumani kabaru leydi ndi donc vraiment ɗum na holla jiɗodurgol e nangodurde e yarrade gollidinde. Mikailu Alhaji Husseini ƴuuɗo Togo kanko do adi konngol dow inde hoorejo tabital pulaku leydi maɓɓe woɗi du o holliti koye kamɓe yimɓe Togo ɓe iɓe adi anniya fa ɓe ɗotira Hammadou Dicko nokku fuu ɗo ɓe mbawiri gilla joom faɗo duuɓi 3 ɗi kiɓɓi. Wallahi min gari min jii leyɗi sanne tabital pulaku wayri leɓide hono ni min kay ko meɗumi yiide wallahi ɗum waɗi ɗum leeɓi sanne e werɓe gille min gari min jaɓɓama walla ɗum leeɓi woɗi tabital ngal du joɗake nde ɓuuri moƴƴugol du inchallahu minen kay min jii puɗɗe muɗum fuɗɗi no woɗiri komin ñagoto Allah kadi Allah wallu ɗum hantiri no woɗiri kadi e dow ardagal inde Alhaji Abdoulaye tabital pulaku Togo e dow inde suudu baba meɗen jonde jaɓatal pulaku Togo miɗen anni miɗen ballan Ahmed Dicko no min mbawi wallide o fuu bangal financement en watta heɓa communiqué tabital pulaku Burkina yaade yeeso. Abdoulaye Bari kan wonno ko wiyete secrétaire général de tabital pulaku international o ƴuuri Sierra Leone kanko du o yetti golleji tabital pulaku Burkina ɗi e golleji gaɗaɗi leyɗon ñande on ɗi fuu. Tigi tigi golleji maɓɓe ɗin no laɓa no feewi tigi tigi no organise haray ko welo welo meɗen welti fota fota e bureau international on e pays jarɗe fof no welti golle maɓɓe ɗen sabande ma leyɗe Buy no mi yiri organisation Burkina ɗo no sirte leyɗe Buy haray ɗum ɗo meɗen encouragé ɓe yoɓe ɓeydu e ɓenen kadi miɗen landi ɗe leyɗe luttuɗe yo ñemmente e tabita pulaku Burkina mi yiɓe naɓiɗi e jama ɓe naɓiɗi kadi e laamu ngu haray ko ɗum duwa tabita pulaku kala ko wonɗa ko naɓude e jama o naɓiɗa kadi e gouvernement o so mi yi ɗum ɗo ko ɗum ɓurta wallude haray o message on ko ɗum fulɓe ɓen fo ko aduna yoɓe ñemmente e tabita pulaku Burkina o yi golle ko waɗi kon ɗo o yi piiji ko adda kon ɗo wallitagol yimɓe déplacé ɓe ɗum ɗo ko andutugol moƴƴere to haray meɗen tori kala pullo ko woni e adnallan fo kala pullo tampuɗo wallumo haysina pullo kadi wallumo kala mo walluɗa waɗa yiiɗe ɗen tori yo ñemminten haray tabita pulaku international ɓurta kadi supportude e kala tabita pulaku pays wondu wadde sifa ɗum ɗo haray wallitoto haray waɗa contribution waɗirani ɗo haray ko ɗumen tori fulɓe ɓen fo
fi pottal e yurmodiral. Keɓon faamude koy ko biro o joƴƴina tili ɗum fuɗɗi golleji muɗum gilla wakkati on aranen ka fuu ɓe aawi leɗɗe ley galle to ɓe ngaɗi kawrital maɓɓe ngal ɗon caggal ɗum ɓe jaari tonniji sima 400 ɓe kokkoye nokkure wiyetende faso meboto fa yimɓe leydi meɗen ballitiro e ñiɓde leydi men ndi woɗi du ɓe jaari botoji maaro 200 saabu tenga ɗum wonno ɓe kokkoye yimɓe meɗen dogguɓe gure muɓɓen saabe rafi ndenaguɓe ndelle ɗum fuu hollitinde ko tabital pulaku ino anni daranade pulaku o faɗɗo yaara yeeso.